وسلام على رسول الله خاتم النبيين وإمام المرسلين صلاة بعرفنا بها إياه تو من نني مودي بوميدن مودي بومودو أو إمي أو بي أو دو تفا داريكة تجانية بوارة بحلقة حجة ما بحجة سيغوغو لبول بدو وادا وزيبا حجة ما كدو لبول تو دايام مبانتي كولي أو بي أو إدي أماري حاجة حجة أون بي حديثي be Qur'an na nabo be pitina min nani insha Allah dano banni on pat on do wada wallahi min wala problem be goddo min waran on min yacca ma hujja meden min waddinte hujja be Qur'an be hadisi dayan mi banti koli mi yardi mi waran mi yardi mi hokkan hujja man mi waddan hujja man be Al-Qur'an be hadisi ko hala modi be min waddinta min mi hosi alqawal mi waddan do insha Allah mimi banti koli to dembo an jamaje do yona be do viya millaki wuro millaki kaza mino habarre bi nana be wuro wallahi marwa lesdimin on min gidi marwa min gidi bertuo min gidi me ganga pat lesdimin on min gidi lesdiman goddo je memi min on ka be mako min gadata dembo hunde do pat ko min do wada do wallahi jotta hala je min do yecca mon do video je min do filma do dawa habiya man damu o do jodi damu ha sira am o wahabiya amma dume o lakata yam darika tijaniya o viyam kaza kaza min bo mi wurtata milakamo min gauta tan gauta min da ha o jinatir am do odon mari hunde mako jurje wahabiya mako man o sigi ha do sai fere to yidi wara o kufiya o dilla min bo mi do mari hunde am je dari ka fal hatun wala pitina hakunde be ma ko min do jodi jam to amma goddo on umma via tijaniya en pat do tijaniya do ndikka guy ko ha ma ko halla fusaq wa ahli sunna awliya allah ya ikhwani pat a haure min bi sabilillah avia min budaje yaro be bal jeno be wodi adila ko der hala do dole bernde min metta minani min mi hokkan hujja on yawa dembo dina tuntun min do yacca mon ummatore dina nana halim se woni nana ha dubi woni nana ha dume don on ha bernde on yawa to ko dume bo ha bernde on to min yardi to bana on do wada do banni on hani yawa qul sabili rabbuka bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum bil ladhi hiya ahsan ko dume be hakila min garata ko dume min timina to min lari bana imam al-shafi do viya tum hala do hala imam al-shafi do velami o viyo ta ammatni bi nusnika fi firadi o bi to a wadan yam nasiha do to mi wadi hunde fere je ya dai je velai e onan fi firadi min bema o bi wajafnifni nasihati fil jamaa o bi ta a haura ummatore der ummatore a biya do wannan nasiha velata velai o bi fa inna nusha baina nas nahum min al tawfif la arjas ma'a o bi hauru go himbe der jamaaje do ar semtina yam on wa an alaftani wa asaita khafli fala tajiza idha lam tusala mi waddan pat insha Allah to himbe jero yona bo biya min haura hore useni min haura hore min joda jam min wada dume minani pat insha Allah ko dume ne min hauran hore amma on lara le kambe ko be do wada insha Allah minani ta on via misali na nugo hala kautal modi be je yoni an ha telefon je marwa da no video ma da mi hollan an on via minani min hautan hore man to amma bo se on yacca goddo mon do bo kan ko bo acca o dugo ko do wada man o acca min gida amma to ni o accai min on bo min don yawa to sai bo goddo fere je do volvinam ha WhatsApp o vi yo kanko o yardi o wadan musabaka o wadan muqabala be am do hala ustaz Abubakar to ko midi mi viya ma mi yardi mi wadan avi bo ayidi mi wadan muqabala be ma be dengal arab to minani mi yardi ko be dengal to on mi yardi en wada to amma ko mi mari haje wadu video on bana jotta mi wadi video an fu wadu video a biya da assalamu alaikum jamaaje min mi wadan muqabala be modibbo umar minani a biya modibbo umar to ta bi modibbo umar a bi a wadan be umar kaura yawa kaura on wala ko mi wala ko mi andi useni mi tuvi mi nana mi modibbo to dembo havi mi dugo ma avolu mi jabai a bi yo waina mi do hula to wallahi nana mi do hula da yam mi yardi en gada to amma ko mi mari haje wadu video on
awolwa jama'aje mi wara mi holla ummatore min ko dume sai mi wada be hujja on avia assalamu alaikum minni ummi indiya wane kaza a present a hore ma avia mi yardi mi wada muqabala be kaura na nami wodi bo avia be kaura to abi banni a wadi video man yarbinam min bo mi jokkam video man mi notan jama'aje nana min wadan babal min wada rendezvous be ma mi waran in wada ko ha yeso moy mi yardi ko be dengal to bismillah insha Allah ni min wadan amma bo muqabala man sai a hefta do hunde fere kam sai a wadda do hunde tati ko nay ta min bo jippa do hunde man a fami to min waddi hala bana jotta modi bo je emi min do o vi min o yidi min wadda hujja do leppol to do leppol man min yahata be hadisi man do man min waddata min sigle projem do sigama min waddan hujja min waddan asali man min waddan istiwara mai ko hebi min waddan aniya min waddan hujja min to do man bo ta min jippa do hunde fere to an fu banni man ta en jippa in nasta hala fere do hunde ko ayidi min wada muqabala man vindu en wada do man ngam min fotay min viya min waddan muqabala do dina islam pat min yottai min moy en sai ni a wadda ko min mi yardi be man an bo ko a yarre be man min mi wara mi hullama da hujja an bo a wara a hullam hujja ma do on to min yetti Allah subhanahu wa ta'ala useni jama'a je vita min laki wuro marwo min laki wallahi wallahi ze je min laki goddo wato fulfulde min mai on sai be hakilo dinga yafugo min useni min tubi amma tijaniya kala ko on yemi pat be hujja min yardi min hokkan ko je toy an hukumu kamera do an awara amanta in yas comment gotel hukumu kamera awara amanta in yas comment setta memu in yas setta allahumma salli ala sayyidina muhammad al fatih lima ulil ghal khatim lima sabaqa nasir al haqq bil haqq wal adi al asrar kan mustaqim wa ala ali qadir mubar al azim سقفت أنجاج الخلق مع شعائش بذكر اللازم منه تطيب المعائش فملك وسلطان الملوك خديمه وذا شرف لم يخمش فيه خامش bingel alaji hami manta sedda be yotti babal baba amma lan continue bismillah kharaina min al-ghiyari bi zikri daima bi hubbi rasulillahi tunfal fawahishu ala bajalil muhtar duna sawaihi ala bajalil mahmud ma asha'ishu sarkidu la in ghaba ankum zal habibu fa innahu bi qalbi fala yaghdish fuadi ya khadishu zamani rasulullahi wa huwa makanuhu wa zalika yasnu al-abdi in rasha'ishu khalifatu rabbul arshi wa huwa aminuhu وأبقى بأل لأخمصي الفرائش وشمس الهدى ليس الإداء هيكل الندى وهو شافعي يوم القيامة نائش yarduko Allah subhanahu wa ta'ala darikatu tijaniya min noti min waddan hujja min yaccan ko aniya min waddan hujja min be alquran be hadisi wala fitina to amma bo min yidi min matina modi bobo minon fu min don mari emde daga jotta dikka min ema min yacca modi bobo min waran minon bo be emde min burata tati insha Allah ko modi bo do huwa be man on ko modi bo yardi be man on min yidi nanugo asali man e emde on tan wala ko dume insha Allah min yetti modi bo insha Allah hujja kan
min waran be man temerre wala billa insha Allahu min getti bo Allah barkidi. Assalatu wassalamu alayka ya rasulillahi sira da min cin Allah shikara nun kuwa a gare ka ya na gasken gaske ya na karshen aike labbaika ya sahibul rusul wal jamani sahibul kalami mai bayarwa mai intawa mai tarwaka maza a filin yaki sarauchin sadaukai mai yaki mai kau da kafurai wai waye kai ya kai wa zai ja da kai mai sahabbai sadaukai masu ji da masu jiji da kai shalelan Allah sarki mukrantin dukkan bala'i sayyidina rasulullah suna na fatiha mai taken soyayya da annabin anbiya manzo mai zuriya mai karfin tarwata ƙarya jin dadin rayuwa annabi muhammad dan kai kira dole a amsa ko da so ko ba shi mai masoya dubbai masu zara tukubbai a yaki makiya manzo rasulullah sallallahu alaihi wasallam insha Allah subhanahu wa ta'ala bingel do kanko on ganyi sahu min je dubi do je min tammi hokkugo insha Allah min hollan video man insha Allah min jokkan mo min yetti Allah subhanahu wa ta'ala.